batterie majunove. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadive. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami. Won bambino dami, hey hey, won bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Couple de l'année. Kudumuni ko bambia, l'amour c'est une maladie que le docteur ne peut pas soigner. Minine wele mashallah ala babu e bandam jodo anto gonda do ko haaju gonda haaju mawdo te min bor sohlunuma te min mi da ponnande jokku golle urondire buucindire minine wele mi mashallah amena Sofia ko kalmi ko yimɓe gaccani hakkille no feewi. Allo? Jongom an badde anda ir jonɗo joni. Hoɗo gonɗa? ko joni ittude bagage o kono an woni ɗo lele sare he te so mi wimi tan wawi hunde ɗo fof jaɓɓe arɗo ko wawi woni ɗo jooɗi wonko dari hen aɗa itta neɗɗagal am e dow haydara Sofia ko kalɗa ko ɗum gonga.
Abdourahmane min noon aɗa toñam noon aɗa jojjinami ɗo ha ɗiɗo heure uji aɗa dewɗo ɗo aɗa haalnami neddi n'importe quoi te oɗo bolle puyɗe daro ɗon yawa kam o ganda hono fotani jaɓandemi ɗum aɗa itta teddugal am a haali gom ma jaafoɗa kono ko kalmi ko a jaɓi ɗum walla jaɓani Sona ama nan jogi bagage am ko tatara am. An hallaba jamalam. Hallaba 5 millions am jahan. O nafno me fasa. Wona mi. Fasa do heccan. Dogi mo fido wa bagage. Afani. An non bagage no yal tagalle tay wala holle kam fasa. Bagage wona bagage ko sa bagage am biya. An holle fasa. hede ɗum 5 millions ngessake sene wawi 5 millions mi jaggat hen ha mi fasa. He, ama tot ne bagage. Ata nela Allah tottira bagage. Acca ko buge. Buge. Acca ko. He, sokono na sok. Amadou woto yejjid enen wonko kalluɗen dow enen ɓettata han woto yejjid ɗum wiyeɗo sac mum yaha min keddi ko mami régle ɗum An garanti 5 millions. min garanti en accitam hen mami régle ɗum addu sac accu Amadou kadi Man, toto bagage mo. yalto sukka han yalto sukka jagdo Jongo. Fan doucement. Sokuno na ma ñemen nek problème gallana ha ko lela yana. Gojjira sim. dewni yimɓe ndeli fat biya régler problème Hey, mballa yimɓe jam oɗon andi ko woni trop nak c'est trop Abdourahmane guilenaade ha joni soforo nen noddem te ala ko waɗi kam yaade sona Amadou jaggi bako sona wi opportami yaha kadi joni jengi hiiri min komi debbo mi suusa yaade garage ɗum noon yo Bokar ar tuusa mimi yaha Bokar busanɗo Bokar ala mo jiiɗa nen galle sona Bokar a wiyan Amadou Douce a wiyan Abdourahmane Douce Bokar busanɗo Abdourahmane busanɗo e galle yew an wona am taƴa ɗo konngol han est ce que nani o Boucar fana ɗum disu ƴettu sakuji ƴettu o ƴetta sa to fat Mi duisa ɗum tan an an e bone ɗum. ƴettu Ngilan jey hakkille ma an. Yo am dama lala. Walla ɗo. Bokar Bukari goɗɗo. Fana goɗɗo. Bokari jakko mon ses Anjen. e jiɗigole jam jara toro ko moƴƴi toro am no suurel no seytane de O gujjo. O on kam ñengti ñengtugo. Hay ullun yimɓe doomo ñengtortani. La ilaha illallah. Ma toy noon o toyata ɗi woni sani. Trois familles, 1000 problèmes. Findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe. Bokar Bokar an ko mawɗani Mbammi kadi. Fatmat. Bokar yetta sundu a haalnani kam Bokari an on duuso jongom Fatmat. Siken dañi jongoma hande yaltude galle o kay mato an kama yettata Allah. I on o kay si yino yalta jamma nde ɗo niɓɓere. Doyso ɗum ha heɓoyo ɗo wawi dañde ɓiyaadi kama to ala woni hen. an goɗɗo wonɗo e galle Abdourahmane ala e galle Amadou ala e galle ko an won duuso an won gueɗi yo duuso je te vois venir de Bokari a fuɗɗima kadi de winema to panen to ndiyam ala toon de est ce que andini kalamam ko ana fuɗɗode Ɗum ko an an.
an sa dañi han jongom yaltude o galla yettata Allah min sa yimɓe doysi ɗum kay ma taw komi rewna dow kosɗe mumen ƴulɓe waleji mbeɗa ma Allah woppoye ɗum yoya an wona ɗum ɗo toon ɗan jamma ñalaw a dañi ko ñaaga toon ɗa kay ma taw ɗo kay ko alhamdulillahi rabbil alamin halkewka denko ɗo lelo halkewka fof sohla lelo mi hatta ses lelo de lelo jam tan mbaɗata noon hanti kam jam tan won même pas ay jam ɓuuri jam wawa halkewka lelo ɗum ɗum ɗanan nam gis ko tuma putin joni noon jiɗa yomi lelo an mbiya ay ɗanake a leloto kay lelɗe kono wona mi lelo kay an darna hoore mba an mbiya o korti ɓan ɗo sorno ɓi heɓ lelo lelo kala wona domu en leloto kay ɓera kan naña kam min ɓuma wawde ñañmi yimɓe e lela tan lelɗe ɗum fof ko haa ɗum mbatta bowal fof mi Fatimata yew aɗa andi cohlumi noon saabu Allah e nelaɗo mum casen débat o kaalen haala dow j'ai lees pas besoin de parler de couche-toi j'ai pas besoin de parler eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi guitene sini ñamde ñiri mballi guitene sini ñamde wona jondi kala muɗe a waɗi komi sikkano gili curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam nit gondigal wela yara yeso nane sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa ɗon waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata kasambirotake foye kabu fenno woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woto waɗam ni ñiri mbandi guitele sini ñamde selaɓe gonno noon selaɓe perdi Soufiane, ça va? Seli, mbaɗɗa e tampere. Ça va? Noddima laaɓiɗi kono mi heɓanima. Eyi namdono mbaɗaɗanima ɗa. Mbarguewi ko hanki heɓanima. Aɗa anima. Ewa tina sabu Allah sa heeɓi message ɗum jaɓoɗani. Eyi ko ngoyol tan jaggimi de ɗum tagui. Anda no balluɗa min namdo mbaɗaɗanima.
woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena woto waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gisene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano Non. Ok. Aïdara. Joɗɗa noon. Gila Allah weeti ko jooni. He? Farma min kam mi waasa jogo heure walla? Heure normal. An kay suwata ko ndonnaa ko hanki ko ɗen tampere mo juppee dow mum. Wona hanki kiiɗaa ko ronde valise aji aɗa nawa. On valise kay so hokkima kay wona koye mi wendori han koye komi heewani wona wendor tan jooɗa wendaade doniɗo juuɗo valise ay kay wona wendor tan gila Allah weeti wona juuɗi min mi yaha mi juuɗi mi juutti gal komi wendori habboji sono an kam eko jooɗiɗa mbaɗa alaa jaaka mayis haydara wonnan joɗɗa tan no timra e am ni tan ni hami wendor fo hay findindimi joɗɗa tan aɗa miijo baaro ronde valise aji kay finintaye kono mbaɗa alaa ko mettima kam mbar wona haali ala hanki jamma kala kam dillini ɓernde ma nde ni non ɗum jaggani kam de haydara wonnan ay Fatimata ay min mi yiɗa yo ɓernde ma nde mettu mi yiɗa ya jogo miijoji mi yiɗa ya sono jinmi ko beltoɗa min alama gandumi sona an alama jinmi kadi sona an joni somi yi tan aɗa jooɗini aɗa ɓuggoni tan ɓerdam nde welata ɓuggal haydara wonnan sona yettudal Sofia ça va? Sel. Ina technique ngo kunani. Yo. Apa chora hen sawan nen. Kadrama hoccu tekki ma mi wuppani yettu tekki ma mi wuppani ya totto joom suudu ma wuppan ma Tak man yette kede. mi wuppanani mi yaƴi wonen je wuppan ma Sofia farani wupan. Ha? Sofia. Jippin hore ma. Ngaccagol mawni kinugol. Ay tawi kalma go gilange heccangi. Dum tama ni waadi. Ganda konta ni waadi. Parce que mi imata e haaldu. Sofia. Min ko jiddo tam yirani mi jaha. Sofia kalma ko bonay. Kom jiddo mami ko dewgal. Dum jarani dum do. min son fini ami juuli mi padi mi ñawoto Allah yo Allah hokkam jam ko juuɗo fof jam haydara wonnan mi yetti Allah noon mi yettima alhamdulillah mbeɗa andi a yiiɗi kam aɗa wursini kam caggal Allah o ɓiɗɗo debbo yalti galle yeeyi ko yettude Allah tan mi andi ɗum kala yaltinoma e galle sona an biɗo oya mbaɗiɗa ɗon kala yiiɗi kam aɗa hursini kam mbaɗɗa feere ha o yalti galle o haydara wonnan hande kay alhamdulillah ko jiɗɗa fof e won jam jaggata haydara kadi o yeeyi yo yaa tan o yaade bone makko min o hannde mine hedde gorkam mi yetti hen Allah ko jaggomi goɗɗum haydara wondani alhamdulillahi rabbil alamin caggal en jetti jiknaɓe men en jetti Allah no feewi ko kalɗa ko noon ko ɗum gonga ay min kala ko ñallumi dogde guel subaka ha naage muti Fatimata ko ya welta weltima kala ko jiiɗa kadi mbeɗa dogna e galle he ko pour yo o ɓernde ma nde ɓuuɓ wadde hannde kam alhamdulillahi rabbil alamin en ndendi weltare nde yo Allah yaw ɓeyda kadi ma ɓeyda hay donade mone inchallah ko Abdourahmane aɗan toñani ay tere mo noddata kam o mi yiiɗa potten toon Voilà, terrain on non. Ɗon jimi yon kawru. Mbaɗen zongale ha wel. Iskanani.
Amadou jam way Amadou yi jam Amadou mara an kam mara sel neɗɗo fut min neɗɗo salmin neɗɗo tan futtin yitere wotere wawa mbawal jirna Amadou Amadou an kam e ko arema mbeɗa salminma gelto haɗo hi a wawa wiide men nanani de kam mataw Amadou an ni accu ko jaggata ko jaralɗami jafuɗami gaccinami hakki koni Amadou ko an hawni Amadou mawɗo wona ni siforto Bukari woto waɗa bone ma ha hantinan ngara haɗo kam foso accamde men mooli Allah Amadou mawna min mi wawama accu hono gacciratma an Amadou ko an woni hande jikanaɗam ko an woni foof am woni nana woni ñaam ko an Allah waɗi mawɗo galle o te an cehilagal men ngal yettima ha ko gonɗa ko jikanaɗa fof kala ko neɗɗo yahdata giƴum walla ko neɗɗo yewtirta giƴum heɗen ɗum jewtidatno comci ma nen haalis ma nen Sofia ani wotte giɗɗa nisno ko nisani mi yiranima cahan ñirumami ko dewgal sabu Allah et puis an mara yurma komi han yew ñimmi joɗɗa jewten jon jewten jooɗo sabu Allah komi ñaagi ɗum jooɗo te ko wona ɗum ko itta e ɓernde ma wonde jaggude tan min caɗele ɗe guurɗa ɗe walla pere guitte ɗe dañɗa ɗe walla ko mbaɗeteɗa ko ɗo cikka goto jaggo ɓernde ma kam min mi yiyani ɗum walla mi daraki hen Amadou min subaka ha naage moto jamma e ñalawma koye caɗele ma gonmi mbeɗa rehla min dawol fof ngol jiiɗa dawmi kirmi e ladde wallahi ko probléme ma Bukari an suusi ka giɗama an sasi yoɓe gon heɓe bonna jawda mi yiiɗa ɓe war jagga haɗ jingi haɗa kam jingguida ɓe an ala kalɗa wallahi Amadou ko jagguɗa ko wallahi wona ɗum Amadou kam oɗo galle hande alhamdulillahi rabbil alamin min mbeɗen eto humande jonggom somi yehima humani ɗum mi addi ɗum ɗo e galle he galle men ɓeydo wel daña jaam Allah ne wawi kadi ko ɓuuri ɗum wel jonggoma afo ɓinguel gorel mi innirma mbiyen ɗum Amadou lelles mawɗo gotol bagatere hono mbadduɗon Fatima Wuride hoɗon Côte d'Ivoire wona gotum de hettata fuɗɗimo reedu mbiɗa si jibini ɓinguel gorel min innirta ñan jibini hôpital min yiɗɗan noddu mbiɗami jibini neldum comci neldum haalis neldum yummu neldumami ñande inde nde noddumami celɗami ƴetto ha janggom hen keɓɗami gonɗa wiidemi mi inniri Aliou te ɓuurimi ko hen muus on Aliou ko kaw mo Fatima ko jeewo baara mbaɗa yurma komi min kene nde mi sukkima mbiɗa haala min kalami ko mi haalani haala cahan te ƴeewo wallahi mbiɗon wawi jog te ñande fof gonɗen mi andu min jogui yurmede debbo Sofia woto mi yiyam ni tan de cikka komi bon walla cikka ñande fof gonɗo natɗa em ñande hen gandata no mbawi yimɓe kalanmami ko mbiya eyi Sofia wi eyi wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala ɗum waɗi ayi Aliou kala nde kuccinmi mo baara tan jiyani mi yiyanimo yarde mi yiyanimo simo mais nden inde bonni image mum Amadou mawna goto yejjit noon min komi arani gonnomi Côte d'Ivoire wallahi enneyam wonno ko innirdem kono noon arani koko famɗi doole ɗi jeehi nde ha joodoymi jawdam gaddumi hemin jogori innu kalmembo innirani
imam mumen o mboɓe nodduno kaweɓe Fatmat ngari mbi ala oɗo ko afa ɗo e ndiɗo leydi so neɗɗo afima ko kaweɓe mo coɓonto ɗum inde ɓe mbi ko Aliou ɓe innirata e ko mbawmi hen mbeɗa woni arani Amadou. joni jaggu inde ma gacca kam tranquille ma a yiɗa kam a hulli kam haɗa kam wawi jinguete janno Boukary accanmi deeƴa. Amadou mawnam wallahi mi accatama bandam giɗam sehilam Amadou Gala birom wallahi mi woppatama ɓi Coumba Gali wallahi mi accatama wona ɗum wona gueɗe aduna takata mbeɗa accadirde wona gueɗe aduna takata mbeɗa woppuma Amadou ko an woni sehilam Amadou ko an woni afa galle o ko an woni afa mo gandanɗa hoorema ko wona mbaɗe ɗum ɗon ha goɗɗo dañe beele heeɓe garñe wase gorko pullom kilani kilani joote jindede ɓinguel dimel ñaaƴe yeeɓe ko an Amadou dam accanam hakke accani yi Amadou ko mbaɗmi ko fof Amadou annene saabu Allah e nelaɗo mum yarlo mi jafoɗani yarlo min guelma jafoɗa min guelma ganda ko ƴiƴam ma ganda ko endu yumma woni ɗo ko kosam yumma ko dohol bama woni ɗo. Sofia sattani wi'ey Abdourahmane min mi añanima de wonko gandanɗa hoore ma yooɗani te fotani wonde par ce que an e Amadou jittan yumme e baba mi ƴeewinom ƴiwdem onon kala ko nanguɗam ko ma taƴa Amadou nden ɗo seedi kam laabi 3 ene yiiɗi artande kam te ene andi hakkude amen ko harmi te wawa wonde min e ma kadi holno wonirata woto banne kam kon wawa hanino hande oɗo proposition mbaɗanɗa kam ɗum gila mi yindirani e Amadou kon ni c'est impossible. Sofia woto waddu ko jiida an Amadou dewgal mon harmi ɗo han sowna gorko goɗɗo resma ha serma Amadou wontama res. Fatima Nah, atini awala ja bentar. mona ko fini kaccay Ay, jonde kassa diplôme ɗum nawno Boukary Hasso. ah machallah an piniɗani machallah hande no yodidi I, ayi ɗum e yesame. ni tan piniɗɗa Mine welti hande beltugol ganduɗa. Alhamdulillah hande yettude Allah tan. wadde yaltema Ayi, wadde ayi mine jala tan min fof mi moosa tan. jongoma ayi tan hande piniɗani Gasi noon. Ko yeeyi wonon ɗum te dañimi jam. Ani so wonno ɗo ko min fof mi jiibima. wallahi Wa wonde to yo ya rek woni yagal me ɓuuri o yalte Boukary o yalte aduna men ala laaɓe ceer min ɗum jiiɗim. Fatima wadde hanguel Boukary wino dusama de ko gonnoɗa haɗɗo minen jeew moppugol kam yan duuso oro jiɗɗum ko yaha dawaɗi mbaɗamo on agressif piyamo non amayta to noon ala ayi kiram tan nanguma ay kadi yiɗa ɗum kam ayi on ɗayani miɗen yaha jeere boy ok Amadou min ka sehilam wallam bandam giɗam sehilam gaccinami hakke boy ba fini Fatmat d'accord yiya kuwa ka yaɗani san adanami kacitari aɗani mbeɗen wonde Amadou mawnam a fewnanta amen minen ɗiɗo fof pewnanana Amadou kacitari Boukary to gonɗo hande mbiɗo welti ɓenam ene deeyi oɗo montude tension amon ama min fewnude ɗum kasal min fewnani ama kasal ama kasal yi fewnede kasal ko wadde debbo ka pewnomo kasal min fewnatamo kasal fami dégangé de alhamdulillah Amadou wona minen sa Amadou he Sofia yewniɗo mbaɗa kala ko yiltede debbo nanema Sofia mi yiɗa ya yetto galle o par ce que gila naɗa e galle ha joni ko jikkuji moƴƴi gadduɗa e galle haɗa jogui needi haɗa jogui respect kala jikku moƴƴo nanema Sofia min ko dewgal saabu Allah jirumami jiɗmi ko jaɓana kam kalmi ko sattani wona fijirde jirumami ko dewgal Sofia yew jaɓanam ko kalanmami ko
sinno ko wuli bubata buyere jabetake fudo wada gaw wada sammere muñandiren pamondiren yo dewgal hakkunde men yinmi ko fof fodde e dewgal hakkunde Boukary e jongam wada wadam ni mbiɗa hon e jongam ko jaaɗo galle maɓɓe pour murne ara ñamde selaɓe gonno noon selaɓe jerdi Abdourahmane tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde giɗo ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikka